ميتي ربي جنباودي ما أول ممن ودكاودي bowal ganni rendo pinale nesu caggal ne jaltuɗen bindande Cheikh Omarul Foutiyu walla dartinɗen bindande gurnam Cheikh Omarul Foutiyu hande kadi eɗen jokko e on ɗon fannu sabu omo kalaten gurnam mum ko jokkol Cheikh Omarul Foutiyu omo kalaten gurdam mum do Cheikh Oumar fawno jalamu ko ɗon o ƴettiti ngam remde ngesa l'islam e duulade pergitte gonɗe e nder hen ha e jullaji mum ombo kalaten kombo Allah wanno rokkuno dokke mawɗe e yiyande semde to banggue aduna ombo kalaten ko rendiyankoɓe paami wonde neɗɗo ina hecci rendo mum ko kanko heccuno rendo makko sabu jogade yiyande nde rendo makko alane e on saaha rutti nden yiyande nde soynanino duuɓe e kitale ñalamo fof ina feeña ñalamo fof no ɓeydo laatade ombo kalaten ko visionnaire kombo Allah rokki soynanade janggo ittani ɗum gueɗal ombo kalaten ko gorko mo joom pellital e himmi sabu ko pellital e himmi addanimo juwde e calli taccude e maaji yuwede tuppi e kebbe giye ƴawade ngureeki e ɓirtude warñede ngam tan sawde l'islam hujjete e nder jokle leydi Sénégal ɓuri tengtude to banggue worko hay so mi haaɗi ɗo hewɓe gandi kalaten ko gurdam Ceerno Siraji Muhammadu Saydu Ba yettulillahi ɗalayo ɗede dokkaɗo mo anda jango ko mbaɗo lajal Ceerno Siraji Muhammadu Saydu Ba nadde aduna ko e darorɗe temedande walla mbiyen niwiri walla mbiyen yidere woni siècle keso koye nder hitande ujunere temedde jeenayyi o yi aduna to wuro no wiye cikkiti noon woni koye nder yirlaɓe hoddere jamanu dokke Allah yeɗimo ko Ceerno Saydou Alpha Ba jeeyaɗo to wuro mum nere to nere e nder Bosoya nene makko noon ko sohna Hawli Mamadou kañumne ko girlajo nde ba makko yahata to ganguel Sule nawrimo ko taw omo yaara e duuɓi makko less to ganguel Sule ko tonni o adi wadde jangde makko adande hakkunde Qur'ana sharia ha yetti duuɓi makko 17 o jangi ɗon fannuji kewɗi poɗɗi jangede wondude pellital e himmi koye nden hitande ba makko hawre ladial e on saaha o yalti gadanol ɗangal gandal ngal ɗangal gandal nawi mbo no wurwire guijilon noon ko duɗal Ceerno Yero Bal wonno toon o woni ɗon ko feccere hitande ko adide Ceerno Yero Bal ina rutto e joomum kono hade nden o wonino ɓattiɗo ceernajo o heɓi korso mum o woni kadi jungo mum ñaam korso mo on jogino e makko e ko Allah holluno on e makko waɗini hay ñande jamma mbo hawrata e ladial wiyama wonde ko kanko ɗowno ɗum o nawi ɗum jama o artiri ɗum nde ceernajo o rutti e joomum o disnodiri hakkude makko e sandaji gonnoɗi ɗon ɓe nanodiri yaade jokkoyde golle walla jokkoyde jangde to Cilon to duɗal Ceerno Hamme Baba Talla kono kadi Ceerno Hamme Baba Talla ko adi ɗum omo nananno ceerno makko ina haala mum Ceerno Hamme Baba Talla noon wona pibnoɗo dardade ko fate jangde sabu yehino ni ha ɗanni woni to Ndar Saint-Louis fandare makko wonno ko haɓade ko fate basal ngam wawde wurde diine makko no ina sellira koye ballal Ceerno Ahmadou Tidiane won e wallidiɓe e anduɓe kañumen foof ñaaguimo haw wawi artude Cilon kono kadi o artude koye lelnugol sarɗeji jangde ɗe o lelnuno e fannu no jangguinirta mo suuɓi kanko Ceerno Hamme Baba Talla o dañi ɗo almudo keeriɗo almudo hen banggue mo heeɓi korso hen banggue o heeɓe mum hoolare ha o ƴetti gueɗe galle o watti e jungo mum sabu nunɗal pellital FIBNDE e himmi mbo o jogui o laati jungo ñaamo Ceerno Hamme Baba Talla hono ɗum woruno kadi to guiji ɗon to jangganno adal hay boutique
mo ceerno Ahmad Tidiane won udditno ɗon ko kanko hettuno hen e kala ko faate golle galle 1919 ceernajo heftini ɗo almudo keeriɗo mo ɓottini hoore mum wiyamo wonde ko ɗon o nangi lawol Tidiane kono kadi ceerno Hamme Baba Talla yamriɓe on saaha dokkugol lawol ngol wona tan o tottama golle galle kono kadi hay guese waɗa e jungo makko ko jiidani e bitik mo yeyanno ko ɗon o jofni ko ɓuri ko hen hewde ko janguetene on saaha e nder Fouta nde ummi Ciloñ o ruttima Guijulon kono o woni ɗon ko dumunnubo juutani o ummi ɗon fewde hoore fonde o waɗi ɗon duuɓi ɗiɗi o ummi ɗon o wayni ngam yaade jokkoyde enɗam to ceerno Oumar Touré gonnoɗo to Kolda e on saaha o wayni ceerno Hamme Baba Talla ngam yaade Kolda gonɗen ko e 1927 o ummi hoore fonde o feewi Kolda o rewi jaarem e nden balɗe ina hawri e birnugol Cheikh Ahmadou Bamba dine lillahi ko ɓeɗo on cembiniri gonga ɓe mbaɗata balle ga gonga ɓe mbiyata bolle ga gonga nde ummoto jaarem wiyama wonde o tawi ɗon biteɗo Alhaji Amadou Hammat e goɗɗo biteɗo ceerno Dahiro ɓe mbaddi lawol ɓe ndewi Gambi ɓe peewi Kolda to Kolda to galle ceerno Oumar Touré ko toon o hawriti gadu noon e ceerno Ahmadou Baro ceerno Ahmadou Baro ko kañum tayibo ɗon saabu wiyama wonde birnidi feeñini ceerno Ahmadou Baro Alhaji Malick Sy gadduɗo nulal Cheikh Oumarul Fouti yo yaho yiili yo biteɗo ceerno Mouhamadou Saydou Ba mbo anda to woni o anda holi kañum e on saaha kanko ceerno Ahmadou Baro mo yeeɗa ɓiɗɗo debbo mo fadi innude Cheikh Oumarul Fouti yo arte makko ngam tengtinde nelal ngal nelno Alhaji Malick Sy e on ɗon saaha o fiɓi yaade yiiloyade oɗo biteɗo ceerno Siraji Mouhamadou Saydou Ba ndew ari kankonne Allah nawimo ko Kolda o jippi ceerno Oumar Touré e kala ko wawi wonde sababuji ɗi wiyama wonde ɓe goldino balɗe 11 kono ndew ari ɗon ceerno Mouhamadou Saydou Ba ñaagui yo woppe jippinamo e suudu mum ɓe gonda ɓe gondi ɗon e nder namde e jaabuwuji e nder bettodiral to banggue gandal ɓe jiitodiri koye Jawahiral Maani e tumbere wiitende aynani aynani lam yaktubuhuma qalamun fi kulli aynin min al aynani nunani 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 lam yaktubuhuma qalamun fi kulli nunin min an nunani aynani ceernajo o jottorinoɗo dañi almudu fiɓi kañum e hoore mum dañi ceernajo ɗo kadi ko yankinare mawde woni ɗon ko ɗon kadi wiyama o hesɗitini wirdu ɓe ceerti ɗon on yomnimo yo yaato Madina Alhaji to Alhaji Ali Thiam ko Allah resnimo ko e gueɗal l'islam ko toon gasata ɓe hen mbi ceerno Amadou Baro fewti Côte d'Ivoire walla ni taw koye nokkuji goɗɗi e nder leydi Sénégal o fewti kono haade makko yaade Madina Alhaji kanko ceerno Mouhamadou Saydou Ba taw ceerno Alhaji Ali Thiam ari ɗon kadi tawimo ɗon e galle ceerno Oumar Touré wiyama wonde ceerno Alhaji Ali Thiam nde yi Alhaji Mouhamadou Saydou Ba holliti ɗum wonde duuɓi 7 nani fadi ɗum ina andimo e birnidi saabu innirimo ni ɓiɗɗo ɓe ummodi ɗon ɓe jaadi nokko biteɗo Soɓɓulndi e 1927 he ha joni gonɗen e nder nden hitande ko ɗon o fuɗɗi yiidi oɗo fannu dewal Allah keeriɗo biteɗo Daka ina gasani taw maale mum peeñi gila hedde 1908 e nder Guinée Bissau o to ceerno Alhaji Ali wonno ko adidi ina ummito toon kono gueɗal ngal eno wiiri Allah resanno ɗum ko oɗo jiyaɗo Allah kanko ko toon o adi yiidi fannu ngal ɗo dental caggal ɗum o yehi Madina Alhaji ngam salminoyde ceerno Alhaji Ali Thiam ko nden o humpiti gurdam alliyankejam o suɓi hoodde hoore foode kono ko ngam waynitoyade so woppitama o arta o wurda e oɗo ceernajo o hooti Fouta o woni hoore fonde hakke lebbi 8 o waynimo ceerno Hamme Baba Talla kono heɓani yamirore taw ceerno Hamme Baba Talla woppitoyimo
koye hitande ujunere temedde jeenayi nogas e jeetati yamiri mbo yoya fillahi mo tinni lamdori allah so fahami goonga sabi allah o haali goonga sabi e laawol makko wiyama wonde o rewi nokko biyeteɗo silla o rewi gangel o naate diwan ɓundo nde o ari ha Tamba kanko e wondiɓe makko ɓe pecci e pecce ɗiɗi ɓe hen nde woyi hudallahi kanko o reftoye Kolda to galle Ceerno Umaru Touré hade makko ruttade Madina Alhaji o windi ceerno o ɓataki hollirde wonde o arti o ferani Allah e nulaɗo Allah Cheikh Hamet Tidiane o ferani ɗum ceernajo o wiyamo wonde nde jabtimo nde wimo tan ko bismakimo tan e nokku o kono bismimo koye nder ɓernde mum nde o yetti toon Alhaji Ali wiyamo wonde rentini dental mum holliti dental ngal holi o garɗo ɗo halfinimo dental ngal e ɓesgu ngu kono kadi halfinimo gueɗe goɗɗe gonnoɗe ɗon en jii ceernajo o kala to wawno rewde e sernaɓe o heeɓi hoolare mabɓe woodi koɓe jiiye makko ha ɓe kalfinamo gueɗe juɓɓinoje gurdam aduna on kalifa Allah wiyama o hesɗitini ɗum e lelde makko sakkitindi kanko Alhaji Ali Thiam ko adi nde omo nototoyo joomiko e lewru Chaban 1935 balɗe capanɗe nayyi caggal birnugol makko ceerno ummi ɗon fewti Kolda felliti Sinthiou wuro Dini ko ɗum jibini cosgol Madina Gounass nde ceerno Alhaji Muhammadu Saydu Ba ummi Kolda ari ko nokku biyeteɗo Bantang o waali ɗon o fewti to wiyete Patato o tawi ɗon keyni ko goto o ummi ɗon o ari ñamanani o fewi Hamdallahi bismimo ɗon ko biyeteɗo Yero Dieynabo gonnoɗo chef de canton e onon saaha ko on kadi wallitimo saabu wonnode ɗum jognode ɗum gueɗal e on ɗon fan ɓe jiilo nokku jondoɓe bañowo goto ene wiye Samba Balde wiyama ko kam holliɓe nokku ine wiye Gunassiyel walla holliɓe nokku taw ine woni ɗo waɗɗani ɗon gurel bitengel Gunassiyel ɓe jeehi to mawɗo wuro ngo on ɗon wiyeteno ko ceerno Kumba Banaro ko alarba nayi lewru taske 1936 wonno ina hawri e lewru février o yi nokku o yona ɗum ñande ɓe jiitata nde nokku o koɓe jeeɗuɗe ɓe gonno ina jeeya hen biteɗo Bocar Moussa Sissoko biteɗo Abdoulaye Sissoko biteɗo Samba Balde bañowo biteɗo Alpha Isaga Niang biteɗo Oumara Magna biteɗo Aliou Sare Yero Diamanka e Ahmadou Wana Balde wiyama wonde ko ɓeɗo o adi juldude ɗon takkusa ko gonga noon o ɓe gadi dartade koɗo ceekowi ɗo kono wiyama wonde o juulani ɗon o yah ha to juma o woni hande ɗo ko ɗon e juuli takkusa o nelani almuɓe makko ɓe wiyama wonde on saaha hakke 117 galle notimom ujunere 100 fittandu ɓesguji 12 ceertuɗi iwdi jiiduɓe leñol foof ndenda leegal Madina Gounass hoɗi fillahi mo ardi ñambi gardiɗo siraɗal haqqi ɓurnaɗo o ñiɓe sunna ko 1941 ngorondi juma Madina Gounass diida kan wonno aɗan ko ɓakkere e huuɗo e leɗɗe ha 1955 juma mawko hande ka a fa ko no gazetati lewru janvier 1970 ko jiidani e Madina Gounass ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba sosi guri 65 l'islam hen 52 ko e nder Sénégal 14 keddiɗe ɗe ko hakkude Mauritanie Guinée Mali Gambie e Guinée Bissau Alhaji Mouhamadou Saydou Ba waɗi ɗan leddini gadanal caggal cosgol Madina Gounass 1944 o yeehi to Gambie o yahno jillu l'islam gadin 1945 o yeehi to wiyete Badiar e nder Guinée Bissau 1946 o yeehi to wiyete Pakkañi 1946 ha hande o rutti Fouta
ɗangal jutgal hakkille lebbi tati rewa e worgo hakkunde cikkitti e gangel e guri goɗɗe tati ɗiɗon 1948 o rutti madina alaji gadunol caggal cincugol makko madina gounas e on saha ombo yaade ceerno ahmadou baro alhaji mouhamadou saydou ba hajjoyi laabi tati 1941 1955 et 1973 e wuro madina gounas ngaw sosno haa ɗo ko lelgo ngo o lelnuno yahata ɗon haa ɗo ɗo jaraten e lawol capannayyi ɓiwol e on saha ko miijuno e wuro ngo to bangi hôpital uji ɗo poti waɗede to bangi jangguinirɗe ɗo poti waɗede to bangi laabi taƴeteɗi wondunoɓe makko ɓe cikkanno ko ɗum koydol hande fof laatima ombo wuuri e sunna ha 26 lewru juin 1980 o hawre ladial to bop e nder dakaru o nawta medina gounas daña yakare fillahi yo en gaw sunna ɓurnaɗo yo en gon yiɗɓe jarlaɗo to dargal fedde tefnaɗo dañen to rahmatullah so tawi noon ko daka eɗen gandi fuɗɗa ko 1942 no madina gounas wuro ngo yiƴƴiri ni e khalifa hande o hono ceerno amadou tidiane ba ko noon hitande dakande yiƴƴiri e ceerno abdoul aziz ba on daka mo yino maale mum e gurdam alhaji ali thiam guila soɓɓulde 1942 hay ngeɗo ñallungu mo yuɓɓina ɗum hen sahaji wonno koye nokkuji certuɗi ko adi nde arte nokku goto hen sahaji kadi wonano balɗe taƴaɗe fawino tan ko e golle guurade saabu ko golle o e diine o yadanno ha 1963 nde ɓe ñaaguimo wattude ɗum lolde aadiyankore kala hitande nden faade joni dental ngal ina dadɗo ko ɗum ɗo kemnoɗen meftude e gurdam oɗo jiyaɗo Allah golliɗo ko tiiɗi wona tan kadi o gollinimo l'islam o kono kadi o gollini ɗemgal ngal e gotago mum e ɓamtare mum kala ɗo ɗemgal pular yetti hande cheikh umrul foutiyo nawi ɗum e nder fergoji kono kadi ceerno siraji mouhamadou saydou ba yattini ɗum mawnini ɗum wurni ɗum yo en gaw sunna ɓurnaɗo yo en gon yiɗɓe jarlaɗo to dargal fedde tefnaɗo dañen to rahmatullahi yo en gon yiɗɓe tijjani naniɓe wirdu tijjani to dargal zumra tijjani dañen to rahmatullahi